Heɗiɓe RFI Fulfulde yewtere COFTAL-ɓALLI MEN on calminama on jurama ko artude tan humpidde on e toɓɓe men Alat arore mamin kal kabaru fuko cenglel rewɓe oɗon gandi noon afro basque rewɓe ma fuɗɗo ñande asande to Côte d'Ivoire diɗɗe 14 ene pada toon ene jeeya hen Sénégal Guinée Mali Cameroun Angola e ko nande mum holiɗen diɗɗe ɓurɗon fadde e ngal potital e banggue fof koyngel mamin kal kabaru timmode kawgel kan rewɓe fettoɓe bal baɗannoɗo to Maroc hankkadi en jettima e timmode ko Nigéria e Maroc pottata e nden timmode holigal diɗɗal ɗamini ɗon heɓata desewal ngal hikka hande e banggue rewɓeɓe fof koyngel rewɓeɓe orone kañumne timmata ko ñaale alet nde e ɗiɓe banggue fof koyngel e banggue Afrique mamin gartu e kabaru to Cameroun eltowo Mark Brice fedde feka foot waɗi no windande ñande alarba nde hollude o rotima golle e caggal mum kanko Mark Brice o watti windande wonde andinde noon omon tigui rigui ha joni e yeeso diɗɗal ngal ko kanko eltata ngal holno jiiruɗon holno pamruɗon on alhaali tedduɓe emin padi on Alet yamɗi 10 simmaji 35 ɗo e haalirde RFI Fulfulde oɗon mbawi darde min e hello meɗen Facebook amma YouTube